Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccude mon oɗo subaka aljuma hande aljuma moƴƴo malaɗo yo Allah waɗanen jaam e kisal ɗum noon goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗo borosaw hollude en caggal jaam dumo e leydi meɗen Sénégal no subaka fo ko bani mon debay sata jayne wonde banugol ko sehil mum Mamadou Moussane bisimilla ma mbaɗima debbo mo dara halayɓe mi salminimo mi salmitimama e subaka aljuma moƴƴo malaɗo mo ñagatoɗen dendagal julɓe windere nde kala aljuma moubarak noɓe kewi wiide ɗum noon sikki ala ko salmindeɓe kamɓe ɓe ganduɗa aɓe kuccita e meɗen e kala subaka wideɓe kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude e roɓino men jeydeji ko konguɗe ɓe ganduɗa ko mennoɗo wonde procureur de tawi ko ɓattiɗo créyi o wiyete ko Aliou Ndaw kanko suuti konguɗi makko jaaƴi noon ene tawe e jandeji leydi men Sénégal kono kadi ina tawe hen mahango pont hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie woni pont Ross mo ganduɗa ko jimdetanoɗo ko ina tolno hande duuɓi limlimtindi golle ɗe ma puɗɗo e lewru juin jayde quotidien udditidama kono nden ɗon jayde wi ko o mennoɗo wonde hono procureur spécial tawi ko ɓattiɗo créyi o wiyete ko Aliou Ndaw ɓe mbitande kanko yalti e deƴƴere makko manam gam haalde e ko witti e gonka ñawoje leydi meɗen Sénégal so wiide makko noon yen pamde ɓeɓe ganduɗa ko laamiɓe leydi men Sénégal ina kuuli ko wiyete ko hono ñawore tawi ko leydi ajjude ko wiyete hono justice indépendante so wiide makko noon ne wayno yoga e jagorde kañumen ina dokka yamirore tawi noon ko procureur tawi ɗen jamiroje de ala foof tan to o dalil muɗum woni te on ɗon kadi ne wayno o wadda noɓe mbiri ni woni on ɗon procureur mo joopi kono ɗum ko noon o arti e jagorɗo tambiɗo gueɗe nder leydi Sénégal woni Antoine Diome o wi on ɗon yo reeno saabu Macky Sall waɗi hoore leydi Macky Sall ne wayno heddora tan de ko duuɓi tati e laamu ngu kono ɗum ko o arti alhaali Ousmane Sonko o wi so tawi wonko tuuma walla wonko ɓowle alhaali o yo waɗa feere o hemne lawol beele kay ko ganduɗa ko woni e lawol leydi men Sénégal ene wawa wadde golle mum ko gonɗi makko jaaji ne tawe e hello ɗiɗi e nde jayde witende le quotidien jayde las rewi hen ndenne ko hen arti nde wi ko Aliou Ndaw mo ganduɗa ko kam tigui menno wonde hono procureur spécial tawi ko ɓattiɗo ko yiwiti ko ha joni e créyi ɓe mbi ko suuti gongaji makko fewde ko yiwiti e ko yinno haalde ko o wi so tawi de Ousmane Sonko wonko rewra walla ko tuuma ko gonga ɗum ɗon yo waɗa feere o e hemne e lawol wasa tan accirede ni lelo ɗum ɗon noon o arti hen ko heewi so wiide makko noon ne wayno o arti e gueɗe mo ganduɗa ko Antoine Diome woni on jagorɗo mo ganduɗa ko tambiɗo gueɗe e nden ka leydi Sénégal o wi on ɗon communication muɗum ne wayno moƴƴani saabu kala ko haali ne wayno ɗin ɗon konngudi ko kala hen moƴƴi no wiiri ko cumo iwri wuuro banggue funnague kono ɗum ko noon o arti ha joni e hol tan noɓe poti hokkirede doole kamɓe ganduɗa ɓe woni tambiɓe ñawore leydi men Sénégal konngudi mabɓe jaaƴine tawi e hello jeeɗiɗi e nde jayde las quotidien jayde vox populi nden ɗon ne arti ko yiwiti konngudi mo ganduɗa ko Aliou Ndaw kalɗo ko yiwiti ko e gueɗe walla gonka créyi kono kadi yomo ganduɗa kam woni Macky Sall kame Antoine Diome ɓe mbi tan ko duuɓi jeeɗiɗi caggal nde o itta e gardigo on ɗon hono procureur spécial tawi ko toon to créyi ɓe mbi tan ko wukkiti gongaji makko kono kadi o arti e fanno hasino tawi de o ari e wiide wonde ne wayno no ittirani e nder nden ɗon jonde ko hunde musdemo kono kadi o arti e wiide ene wayno holtan no yimɓe guittirta procureur tawi koye nder plein d' audience woni koye nder ñawore muɗum tigui woni tawi de ala ko ittira so wona inana waɗa golle muɗum e nder ngal ɗon gollal no wiiri kono ɗum ko noon o arti wiide wonde yo bandiraɓe paam o haaldani ɗum ko yiwti ko o haaldani ɗum ɓernde en tout cas o woni tan koye haalde eno yiiri gueɗe ɗe o arti kadi omo ganduɗa ko Antoine Diome mo wi konngudi muɗum moƴƴani e nder leydi Sénégal kono kadi o arti siftinde wonde yo yimɓe paam kono kadi Macky Sall hoore muɗum ne andi wawa wadde ko yiwti ko e mandat tataɓijo ene wayno ɗum ɗon ko constitution woni ko haali eno wiiri ɗin konngol makko jaaji ne tawe e hello jeegom e nde jayde e vox populi jayde enquête kolos nden ɗon arti e ko yiwti e ñawore e mbadi kuuɓal ɓe mbi tan de ene wayno ko ñawoje leydi meɗen Sénégal koko yaɓɓa ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi tan o saaha hande gonɗen ko e waktu ko wiyete ko hono indépendance noɓe mbiri ɗum noon ko dental ɓe ganduɗa kañumen goni ñawoɓe leydi men Sénégal guila magistrat ji ha e ko nandi hen kañumen juɓɓinno batu gam etade yurintade gueɗe ɗum ko caggal nde yiya won gueɗɗe ganduɗa kay ha joni ko masala ha ɓuuri hewde e ko yowiti e ñawoje ɗe ha tengti ko wiyete ko hono liberté provisoire ɗum ɗon noon woni koɓe mbi so tawi ɗum ɗon ne jokke leydi ndi golle mabɓe natti ɗo hen wonde kono kadi ñawore nde wonata ko yabbade on tuma noon yimɓe hewɓe cuuti hen konngudi ko wayno Moustapha Fall on ko magistrat kono kadi Souleymane Teiko woni gardiɗo union des magistrats du Sénégal kono kadi kanko Aliou Ndaw mo kalɗen joni woni on ɗon menoɗo wonde procureur de la ko
ganduɗa ko woni ɓadiɗo toon to Kéréyi ɗum ɗon foof ina tawe e hello 4 ha 5 e nde jandi witende enquête jeyde an le soleil nden ɗon ne arti eko kalɗen nane ko wiyete gardidi walla mbiyen ha joni eko wiyeti e kabaruji ɓurɗi jojjude e oɗo subaka hannde ɓe mbi ne wayno ko caggal cifodiral hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie onon contrat mo ganduɗa kay ko maade on ɗon pont hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie ɗum ko toon to Rosso ɓe mbi de golle ɗe ma puɗɗo tawi noon wonata koye nder lewru juin ɗin konnguli jaaji noon ne tawe hello jeenayyi e nde jayde ello soleil ɓe kolliti wonde noon on ɗon projet de jaaru muɗum tolnima e capanɗe joyyi jeeɗiɗi piccal 4 milliards e koppeje CFA juutendi on ɗon pont ɓe mbi ne wayno de ko ujunere temedde nayyi capanɗe jeegom métre wonande on ɗon pont poɗɗo taccude hakkude Rosso Sénégal e Rosso Mauritanie jayde libération nden ne arti hen haysono tawi ene wayno ɗo dow ɗo ene tawi hen gueɗe Ousmane Touré moɓe mbi on ɗon de ko premier victime ko yewti e on ɗon GP tawi noon ko nangganoɓe toon to Maroc e ko yewti e wadde trafic de drogue ɗum ɗon noon ɓe garti hen ko ɓuuri yaji kono jayande kadi arti e ko yewti puɗɗokol hono mango oɗo pont mbo Rosso hakkude Rosso Sénégal e Rosso Mauritanie ɓe mbi tan de ha joni ko Dakar e Nouakchott pamodiri kono kadi ɓami pellitti fuɗɗade ko yewti koye on ɗon pont ɗum koye lewru juin ɗin ko nguɗi jaaji ne tawi hello jeeɗiɗi e nde jayde libération jayde stade coftal balli uddetodam ko noon tigui hono no kala subaka jayde ari ko éliminatoire CAN 2022 Congo Sénégal ɗum ko hannde sa waktuji 16 woni 16h en hawre 17h toon to leydi witendi Congo e on tuma noon ɓe mbi tan ene wayno baroɗe de ine keeɓi gam jokkude hono séréji muɗum hono victoire uji manam limtodirde ko yetti e victoire uji deggodirɗi saabu ka ene teska koine tolno hannde duuɓi 6 e lebbi 5 baroɗe ɗe ene wayno piyaka eko yetti ko e to banggue éliminatoire kono kadi Aliou Cissé ɓe mbi tan o suuti hen konnguli so wiide wonde o yi tan ko yoɓi jour no moƴƴirta ni kono kadi ɓe mbawa folde on ɗon match kona ɗum ko ɓe garte e konnguli Kalidou Koulibaly capitaine kippo guendijo leydi Sénégal kollido dimsi muɗum wasa joude on ɗon match kono de haɗata mawo heddo eko yewti e pusde ɓen ɗon sukaɓe kono ɗum ɓe garte Sadio Mané capanɗe 7 ko nodda e kippo guendijo woni sélection kono kadi o heeɓi hen man kodi ko tolni e 21 bi e 16 passe décisive tawi noon ko e nder ganduɗa ko woni gardigo mo ganduɗa ko Aliou Cissé ɓe mbi ko Sadio Mané kañum woni meilleur buteur kono kadi woni meilleur passeur wonande kay e gardigo Aliou Cissé 14 bi e 12 passe décisive ne wayno o wirtima bokande omo wuuɗa kono kadi o ɓattimo mo ganduɗa walla o foti e Elhadj Ousseynou Diouf ɗin konnguli jaaji ina tawe e hello 6 e nde jayde ganduɗa nde ko stade kona ɗum Aissata ko tawete hen ko ɓuuri mantanade wayno ko qualification leydi Gambie e leydi Comore ɓeɓe ganduɗa kay kañumen mbaɗi qualifié lawol gardnol e on ɗon coupe d'Afrique des nations de football ene wayno ma en garten ko ɓuuri yajji so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui Amadou Moussa ha joni e robindu jayndele moɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Amadou Moussa ɗon ndeweten noon jeehen to ganduɗa woni diwan mo Podor kamɓe jeune cogère ɓe ndendino e balɗe ɗeɗo ɓennude ɗum ɗon noon ko tan hollidde Amadou Moussa ɓe goppani walla aɓe nanggani koyngal ha joni omo ganduɗa woni gardiɗo leydi ndi kono ɗin konngude aɓeni cuuti ɗum caggal nde ɓe kollittuno namnotoɓe CV ji toon to diwan mo Podor ina noon namno ɗum e yette dande walla mbiyen e ɗemgal cogère wona kamɓe ɗum ɗon noon ko nde ɗon laɓɓitinde Amadou Moussa addi ɗum ko Aliou Kanté mo ganduɗa kanko woni secrétaire général mo cogère toon to diwan mo Podor e haalirde Salamata Dia eɗen mbiya autorité du département mo Podor caggal nde président de la république ƴetti discours makko fof so ƴeewi ko suhaaɓe ɓe o haaldi mo haali suhaaɓe noon haalata ko golle mo haali golle haalata ko heblo woni wawde formude suhaaɓe ɓe wawde hokkude suhaaɓe ɓe kadi financement woni hen debbo hen woni hen gorko hen mata projet ɗi fof ne mbawa yaarude yeeso par ce que eɗen gandi ɓe fof mbawa ligguidade e nder bureau ji ɗi kono noon eɗen mbawi yiide caggal ko président haali ko fof enne yimɓe ɓe ene manque famde haalande président de la république par ce que oɗo saaha eɗen jiiya won innirtoɓe cogère mais gona cogère ganduɗa guila 2016 guila nde suhaaɓe koolinoɓe tottiɓe konngol mumen eɓe ɗon ɗumen golle ɗe ha joni ala koɓe mbawi wadde hen ha arte ɓe gartan suhaaɓe ɓe hande ɓe ene mbiya ɓe garno comité o noon ko wawde rendinde CV ji woni jaar suhaaɓe ɓe andude hol suhaaɓe hol meccal mo jaari gam wawde ligginde ɗumen hay sen ƴeewi hay CV moɓe mbiyat ɗi hay email moɓe totti o wona email moƴƴo kala bawɗo fof donc wadde min mbi ko manipulation ngaji woni hen ɓen hande natti wawde jogade konngol suhaaɓe ɓe hande suhaaɓe ɓe wawi tan haaldude mabɓe koye ndewata koye cogère noon mo ganduɗa ko ɓeɗo hande jooɗiɗo gam wawde wadde représenté donc aussi sukaɓe mo département de Podor
non tigi Amadou Moussa ko noon ndeweten garten ga payene no aljuma fof payene ko gadduɗa ko kañum woni banggal sport ɗum noon walla mbiyen coftal ɓalli aljuma fof ko hen kaleten joni joni haali ɗum Amadou Moussa nde uddata banggal roɓɓindu ko ɓuuri tengtude woni qualification mo comorien ji e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni gambien ji e coupe d'Afrique des nations e wawi wiyede ngo ɗum woni lawol la première fois walla mbiyen lawol gadanol aɓe mbaɗa qualifié Amadou Moussa e coupe d'Afrique wadde ɓen meeɗa yaade coupe du monde meeɗa yaade surtout way sata no mbiɗani ko noon ko qualification mo ganduɗa ko historique no mbiyata koko naati e ganni leyɗele ɗen ɗon kono kadi e diwan Afrique saabu eɗen gandi leydi Gambie ɗi ganduɗa ɓooyi ne wayno teeɗade ko wiyete ko hono ɗaftodiral woni hen mbi qualification guinden ha joni inana mbadda hen pito kono noon ko hikka Allah hoddiri ɗum ko hanki match mabɓe 0-0 maɓe mbadda kamɓe e Angola walla mbiyen nde ɓe pi Angola hono bi goto e ndiga on ɗum saabi noon kamɓe mbaɗi qualifié directement kono ne kadi e leydi ganduɗa ndi wiyetedi Comore ɓen mbadda ko 0-0 ƴewanno ko point goto ko ɓuuri hen ko hawnade noon ko Comore rendi ko Égypte e ko yewti on ɗon poule kono kadi Comore ardi e on ɗon poule mo ganduɗa ko Égypte ɓe ndendi ɗum donc ɗum ɗon ko ɗum qualification historique en jii hanki ko wayno mo ganduɗa ko Amada en hewɓe ganduɗa en jogui hen weltare no fewi saabu eɗen gandi kala joueur de football aysata ina jogui ha joni ko wiyete ko rêve woni koyɗol walla nde yiide nde ganduɗa nde ina yiiɗi jouande e équipe muɗum ko yewti compétition ngaji mbaɗɗi woni coupe d'Afrique nation de football walla ni ha coupe du monde ɗum ɗon ko hunde mawde hande ne wayno teska e toon to leydi Gambie hoddiɓe men kono kadi ko hunde mawde ganduɗa inan teska toon to Comore wadde eɗen mbawi wiide coupe d'Afrique hankadi ni eɗen paami en ɓoyni ɗo wiide wonde natti équipe tokoso e nder leyɗele Afrique ɗe équipe fof mo jiiɗa ene jogui ko wiyete ko ambition ene jogui mbawkaji mum ene jogui ha joni pelliti muɗum ɗum jeeyi sababu kala match mo jiiɗa e éliminatoire ɗi ko match mo ganduɗa o belɗo wonata saabu dolɗe ene wayno ene ɗeɓo yerodirde wadde mbiyen so tawi ɗe potani kam en tout cas ɗe jerodiri kono ɗum ina wayno ko arde programme mo ganduɗa ko match Sénégal hande mboɗo andi ma artu hen hakkude mumen e leydi ndi ganduɗa ndi ko wiyetedi Congo Brazzaville ɗum ko toon to stade Massamba Déba toon to Brazzaville fettata hay sinno tawi leydi men Sénégal koko waɗi qualifié en jii jour uji men ɗi ganduɗa ko joguiɓe engagement joguiɓe kadi aussi yidde jokkude on ɗon série mo ganduɗa ko yidde e folde kippu mo ganduɗa ko leydi wiyetedi Congo hay sinno tawi match o weeɓata en tout cas ko match paraɗo hande sanga 16h woni waktuji sappo e jeegom heure mo ganduɗa ko Dakar kono ko waktuji sappo e jeeɗiɗi toon to leydi wiyetedi Congo Brazzaville noon tigui Amadou Moussa aɗa andi min ko namdotomi ko woni Égypte beele ɓe dañ probléme walla saabu Égypte kam ganduɗo ɗum fof ne andi ko équipe mawɗo ha jiiday Comore no mbiruɗa ni hollitta ko joni football hoto hay goto yawe saabu la plupart jaweteɗo o ko kañum arata heeda hoore walla holla ko ganduɗa ma bettu hewɓe holko woni probléme Égypte Amadou bon mi sikkanto mi jogui probléme par ce que mo ganduɗa nane jogui ko tolni e 7 coupe d'Afrique des nations ko kamɓe tan keeɓi ɗum e Afrique ɗum ɗon noon ko hunde mawde kono kadi jour uji ɗi ganduɗa ɗi ko mawɗi mbaɗi hande no Mohamed Salah hay goto présenta ɗum e nder Afrique kono hanki ɓe mbadda walla heccanki mbadda match nil hakkude mabɓe e Kenya donc a yiiɓe kamɓe mbadde Kenya ko bi goto e goto ko wiyete un but partout donc hay sinno tawi en jii hen ko ganduɗa koko match mawɗo mo Égypte waɗi kono no mbinomi nani ma artu équipe aji hande kewɗi ko joguiɓe ko wiyete ko pellital pour yidde nawde équipe uji mumen toon to coupe d'Afrique wadde en paami ko dolɗe poti wona Égypte no jogui probléme ala kono ko équipe aji ɗi koye mumen nan ɗeɓa yerodirde hen kadi ni kadi Comore vraiment eɗen mbayri ko coup mawɗo ɓen dañi hakkude mabɓe e Égypte en jii match ɗi ɓe mbadde mabɓe foof ko match ji ganduɗa ɗi ko mantiniɗi yidde wiide hande équipe tokoso ala kala kawro e équipe en tout cas yo darnu koyɗe ha tiiɗa ala ɗiɗo jour uji pettata ko Liverpool walla ɗi ko Manchester City walla ko United ala woodi tan en tout cas ko wadde solide caggal e hakkude hani e toon to attaque wadde firti ko eɗen paadi Afrique e révolution muɗum to banggue football hunde ganduɗa nde woni koye lawol no moƴƴi saabu en jii e match ji ɗi kala aysata vraiment ko football boɗɗo fayde jouté hen noon tigui Amadou Moussa woni pronostic ma e match hande o bon mi rokki Sénégal 2-1 amin koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen ko tuttude wonade altine so Allah lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye bonum gorko Amadou Moussa heeɗanno ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Amadou Touré